jam Allah wale mum bandiraɓe musidɓe tedduɓe ñande mawde ceetati lewru mbooy 2024 ina hawre ñalawma aljuma nogas e jeeɗiɗi lewru yaaw hitande 1445 fergo fulɓe mbi neɗɗo ko hakkille gandata aɗa nafa ko ñande nafoore ma dawi mo andi hoore mum yolta hujjaji mum so neɗɗo wallani wallinaki wallodiraka so bone ɓaaƴi ɗum yo tekku gondi rondo juuɗe mum Dakama Madina Gounass ko ñande hoore bir nogas e jeeɗiɗi lewru seet daawal keddigal hakkunde men e Daka ko balɗe 50 yo Allah tawnu en jarama goomu fulɓe mbi kono jarama ceerno Mouhamadou Siraji Ly hoodere leñol jarama ɓen weltortoɓe ko winda e ɗemgal fulfulde tawi ko e sawtoji musidɓe mon Jamilatou Sy debbo mo Samba Konté ko musidɗo mon Mayram Guisse debbo Madina Gounass yo jaam ñallu saro ñallen e nder hen